Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Sinthiane Sinthiou Garba Kanela ogo waali guureki sere kunda fas ko on waktu yoni ha to Madina Allah heri kame gawe nane ne jeeya e gardidi kabaruuji men subaka hannde o Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef waɗi haalande mum gam artude ko fate banggue code pénal gotangal to sud sarɗiyeji aljuma jawtuɗo to leydi Mauritanie caggal lebbi tati nde ɓe kaɗa jolnude laaɗe mabɓe ɓen awoɓe awo fina tawa ɓe keeɓi yamirore yooɓe dutto e awoji mabɓe to leydi Mali koninkoɓe leydi ndi tetti wuuro wiyetengo dina nguru ɗum noon ko caggal lebbi ɗiɗi nde joguitiɓe armeji tetti wuuro ngo ɓe gonno koye kaya mbeya musɗo no feewi to leydi Guinée Conakry étudiaji ɗiɗi hanki mbasi toon pittali mumen taw koye nokku biyeteɗo Kindia taw yooɓi pittali mabɓe ko camion militaire to Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo garɗo e leydi mum hocci hande subaka laaɗa ndiwa o yaɓani toon to Congo mo RD taw ko jillu kanko tan to leydi Ghana toɓoji balɗe tati jeeyi sababu ha yimɓe jeeɗiɗo mbasi toon pittali mumen kabaruuji men mana en ha toon to Nigéria Tchad Afrique du Sud ha toon to Burkina Faso musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hannde mo tawe to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal aslem sawi boutique Modou Wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djibiso docteur Djibiso ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djibiso ha juma kala humtima docteur Djibiso ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗo Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacar Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñawmo gonduɗa nanda ene sakte andu asirti hen docteur Djibiso witti yanke ngana cafrowo ñabbuji cuultoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis mema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donkuɗo yo elle mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo sertu heena docteur Djibiso ene safra donkude dañde ɓesgu ko nonne kadi keeceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djibiso ene yaltina ha laaɓa to gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djibiso omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma sa yiiɗi jokkodire docteur Djibiso mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden dando faade docteur Djibiso taweteɗo to cuuɗi meɗen Jawara ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djibisi ene safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala
ceerno Djiby Sy ene anndi denndaangal kilineeɓe mum wonde o heɓii leɗɗe kese pula jaaduɗe e jamanu kadi omo jogii leɗɗe sirooji pewnaaɗi baawɗi neldeede e kala nokku e kala leydi joomum woni. ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe fannuuji ɗiɗi heen fannu gooto so a ƴettii leɗɗe makko fodde 13 fene yalta e ma haa laaɓa. fannu goɗɗo so a ƴettiiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma haa laaɓa. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaaɗo wune base makko ne tawi nder Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle haa no haanirta ni. ceerno Djiby Sy ene jogii base mum kadi ne tawee to leydi Mali woni toon ko miñii ko ene wiyee Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓernde ma o hoɗi. ceerno Djiby Sy ne wiya denndaangal kilineeɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineeɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne wiya denndaangal kilineeɓe mum arooɓe yo ngaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen. ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hannde Ganndal mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde ɗiɗi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande ɓen rewindiɓe Weltaare TV toon to lowre meɗen a YouTube kabaruuji men ɗemngal pulaar gartaten koyoɗo hen ndafu covid-19 eɗen gandi ɗo hen balɗe kala jayndeli ene keewi windude taw kadi ko joofade Afrique hono no coronavirus o no arduno ni eɗen gandi aduno kala hulani ni no Afrique no feewi kono eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen yogay jayndeli ha tenti e Cellal tambingala Cellal ɓalli winda nde woni OMS ɓe kolliti wonande coronavirus koko wayli jaɓɓal addi kadi mbaadi kesiri wondi taw ko mborosaji goɗɗi loowi hen ɗum waɗi son teskima oɗo dumuna kala yimɓe hewɓe ene jogui caɗele ko fati e banggue yoga e sifa mabɓoji ganiɗi no feewi kono ɓe kolliti on raaɓo oɗo saaha ɓuuri hewde tawede koye nder Afrique oɗo saaha Afrique ne hulana ɗum ha ɓurti ha tenti ɗiɗo dumunnaji kala a teskama ñaw coronavirus kame oɗo hen mboros nanduɗo e coronavirus ene ɓuuri kadi a ƴellitade e nder Afrique jagorɗo mo leydi Sénégal kalfinaɗo Cellal ɓalli subaka hannde o holliti ƴewndaɓe kala koɓe ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗo e sappo neɗɗo woni tawa ene jogui oɗo hen mboros ko 194 eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen e leydi Sénégal ne gasa wen peƴƴerde tataɓere woni koye jeemade ɗum hen 94 ko raaɓaɓe taw kadi ɓen memodirno koye ɓen wonduɓe oɗon ñaw 100 neɗɗo ko raaɓaɓe anda ka rabɓe ɗumen deken gandi ñawo nana tan ɓeydi layde e nder leydi Sénégal 97 neɗɗo keeɓi cellal mumen 11 neɗɗo oɗo saaha ene ballita e fofando yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen to leydi Sénégal keɗanaji eɗen mbiya tan eɗen mbasi o yimɓe nde ɓe tinnoto hande ɓe teddina suumade nde tawn eɗen gandi yimɓe hewɓe e nder rendo men gona yimɓe ƴewtotoɓe cellal ɓalli mumen neɗɗo ne wuura e galle tawne wondi e ñabbuji mborosaji tenti ko wayno diabète e ñabbuji goɗɗi kala taw anda so tawi noon aɗa jogui oɗo hen mboros sa yettima jomum sa rokki ɗum ma jeeyi sababu ruttade yoga e ñabbuji taw jomum kadi hattanani andude ko wondi ha yalta hen aduna taw ko an jeeyi oɗon sababu
to Sénégal keɗon ha joni commune mo Diassa finirani ñande alarba nde seesa ɗum noon ko debbo biyeteɗo Awa Seka dañiɗo sukaɓe tato taw kadi ganduɗa ko toon to wuuro wiyetengo Samkeji toon tigui tawa ene welta e suudu mum sanga 13h caggal nde o jaggi ɓoggol o haɓɓi dane makko welti ko ɓii ko jarowo e duuɓi tati kam tigui soynimo e fallantere mo welta nde ngel wullinde yimɓe kala ngari tawi tigui o ruttima e joomi ko kanko noon guila rowane o wonano karɗo cellal no fewi oɗon gandi yimɓe hewɓe ene nder galleji meɗen ene jogui caɗele koye ko noon en cuuɗat walla hen sayi taw joomum anda e kala sa eɗen gandi joomum ne haalan janan koɗon gandi ko kalanmi ko o safrinoma toon to mbaw kono sikka o selli taw noon ala o sellani heddino e makko ndi ɗum artinde noon ko ɗum tigui jeeyi sababu o yaltini hoore makko aduna o eɗen mbiya tan yo jomiraɗo yurmomo yaafom ittanen ɗiɗo henna a ñabbuji kala gonduɗo ɗiɗo henna ñabbuji an takkiɗo joomum o ko an wallata joomum no safrori beele a wawa dadde bone oɗo henna ñawa a joni koye Sénégal keddoɗen gartaten koye tuuma wonande mo état wonande département état Amérique ko yaltini cimtol hanki hollirde rewɓe hewɓe ne kutore to mbaadi wonande mbaadi ndi fewani ko fate banggue kutorgol hutorade sukaɓe rewɓe hakkude Dakar e Bissau taw kadi ganduɗa ne tuuma hen e oɗon trafic ko fate banggue diplomate uji mawɗi no fewi ko wayno Arabie Saoudite yoga e nokkuji goɗɗi gam teskede rewɓe hewɓe nawama to Arabie Saoudite ne gollo e nder galleji taw kadi no gollirte ni wona hunde fewno na konguɗam ko konguɗi état taw ko département mo Amérique ɓen jaltini golɗon cimtol hollirede kadi yoga e nokkuji taariɗi Sénégal kala oɗen saaha gueɗe ɗe ko kewɗe no fewi e golɗon cimtol ngol ɓe jaltini wonde dawriyanke haalde ñande kala dawrugola wonde politicien hatta jokkude endam ɗum jeeyi sababu mawɗo leydi Sénégal Macky Sall serani e jokkude endam e kala saha hakkude makko eɓe lundiɓe mo ɗum ko caggal nde o neli walla caggal nde o yaɓɓi koyɗe makko kanko hoore makko yeeha toon to galle Khalifa Babacar Sall gam yettinde duwaw caggal nde on jinnaɗo mum yalti aduna kene wona lewru ɗum noon ñalawma hanki o neli jagorɗo makko kalfinaɗo yangara kame chef de cabinet makko ene wonde jagorɗo kame sarɗiyankoɓe woɗɓe kala jeehi toon to Bambeya gam yettinoyde duwaw to sarɗiyanke suudu sarɗiji nde leydi Sénégal lundiɗo laamu leydi Sénégal woni Aïda Mbodj jinnaɗo mum nde yalti aduna yettini toon duwaw nde jomiraɗo yurmo toon yaafo on kono eɗen gandi hewɓe yoga e windiyankoɓe tenti dawriyankoɓe ne keewi wiide ɗum ɗon ko politique kono ganden enen kala ko en neɗɗo goto ko gonɗen dawrukol ko kala ko en dendani yiyande ko kala dañƴo tan goɗɗo ene foti yiyede toon joni koto Sénégal keddoɗen gendarmerie nationale mo leydi Sénégal dañi patron kesso joɗiɗo hanki e jappere mum woni Moussa Fall discours makko hanki mantiniɗo o arti e hollirde oɗon saaha mo gonɗen haare makko adide kala ko haɓade kala ke ene wiye drogue teskaɗo hande e nder leydi Sénégal guila e maaje ha e booli ha e nokkuji kala ko noonne kadi e haɓade kala kene wiye guyka taw kaɗona guyka ko guyka jawdi nder yindi kono ne kadi haɓade kala ko ene wiye banditisme kono kadi wo erima yiddema koɗo sa rewɓe nde ɓurata nadde e nder gendarmerie national kono kadi o weltanima no fewi ɓen wonnoɓe ɗon ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde seppo kame maaje yongo no fewi e sudde araray jamreɓe gendi leydi Sénégal to Sénégal kedana joni Sénégal naɓe taweteɓe to Sine koɓe 330 e joyoɓen wullitiɓe wonɓe holliɓe passeport uji men gasi kono hawɗo saha mo goɗen donki change de passeport uji mumen beele kadi mbawa artude julde kam yiide jinnaɓe mumen e nder leydi mumen Sénégal so renaki noon son to Chine won kuulal gongal toon so tawi tan gasiɓe keɓani noɓe jaltiri so renaki koɓe jogorɓe dañde hen caɗele mawɗe no fewi ɓe erima laamu leydi Sénégal nde walla taɓe siftinde on ɓoyani no fewi mawɗo leydi ndi hollitina taw koye ɗemngal Sayer koye ɗemngal Mariage Saar hollitina wonande mawɗo leydi ndi siifi wonande ma ɓeydu passeport uji ɓiɓɓe Sénégal naɓe iwa e duuɓi 5 faya ha toon to duuɓi 10 joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaale dumbiyaɓe dumbaɓe taw kadi ganduɗa koye wargoji bannoɗi toon to Bofa Bayata
to Casamance gila tan hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓen tumanoɓe nangaɓe ndumba toon ta ganduɗa waɗi kene foto wonde sappo e tata neɗɗo mbasinen pittali men yimɓe jeeɗiɗo gañinoma hen gañande musɗen fe hen tato nawa to Dakar ɓen noon dumbaɓe ɗon ɓe kolliti gila tan alarba jawtuɗo koɓe natan ɓe gueddere ɓe ñamata ɓe jarata so wona tan ɓe ñaawe ɓe kolliti duuɓi tati aɓe leeli e kaso haɗo ɓe ñaawa koɗon gandi e nder Afrique neɗɗo heewani ñaawede law so tawi tan dumbama ne heewawi wadde hen sahaji duuɓi 4 ha duuɓi 5 e kaso taw meeɗa darade e yeeso ñaawowo ten kadi ɓe kolliti nde gurdam mabɓe moƴƴitinte toon fut koyngel hakkude kalasuji ɗiɗi ɗum woni ko jibini tana musɗo eɗen gandi oɗo saaha mo gonen Sénégal ko kata musɗo woni e yaade Sénégal e kala ñalawma garɗo won suka gorko tokoso mo fittandu mum walla suka debbo ittete e nder leydi Sénégal taw ittata ɗum kadi ko sukaɓe hono mumen en ganda jeeyi sababu ko needi ngakki walla ko ɓerɗe joori walla ko yimɓeɓe natti tigui hutorade e haqqillaji ɗi ɓiɗi hutorade ɗum noon koto lycée Parcelles caggal nde kalasuji ɗiɗi mbaddartoon fut koyngel goto taggal noon nde macce gasi waɗi haare ha ganduɗa suka gorko goto biyeteɗo Cheikh Bamba Ndiaye kañum dañino dogde sukaɓe heddiɓe nde mum nde o ngabbe mirɓe puusimo nde o yani ko dande o ardi dande noon ala ko heddi hen o waasi fittandu makko ɗo saaha mo goɗen ɗum woni tana musɗo hande taweteɗo e nder Dakar ha tenti e toon to lycée mo Parcelles yoftangor holliri ɗum ko Rufisque Info ɓe kolliti wonande awoɓe nayo majjunoɓe e maaje kaɗɗe leydi Sénégal jiitama toon to Mauritanie aɓe celli aɓene jamɓe noddi gouvernement leydi Sénégal kam e jagorɗo cellal ɓalli ɓoyata maɓe gartu e nder leydi maɓɓe sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗena ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Amadou Alhassane Dia kono ɗen gandi ko réserve no e nder makko gasi haalaɓe ɗen gandi kanko ko ñebbe dognotamo so tawi tan o dogui balɗe 4 o heewani dogde kene wona balɗe 5 taw omo rulla oɗo saaha noon o ruttitima e nokku makko gam ƴettitoyde renfort moƴƴe ɗen gandi ko noon woni jikku jajaɓe kamen sosoɓe e heddiɓe kala to Mauritanie teskama ñaw coronavirus kañum e hoore mum koko ɓeydi ƴellitade nder leydi ndi ɗum noon ko caggal hankinde jagorɗo kaltanaɗo cellal ɓalli holliti kene wona 1991 neɗɗo ƴewda ɗum noon ɓe ƴewdira ko dani hen 367 mbaɗa ko test PCR woni test normal heddiɓe noon kene wona 302 mbaɗa ko test jawɗo tawane jogui oɗo hen ñaw coronavirus ko 96 neɗɗo e 26 keeɓi cellal mumen e wiide jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie to Mauritanie kedorɗen taw ganduɗa ko goomu wiyetengo comité ministérial ɓe mbatti hanki jamma batu mabɓe e ardogol hoorejo jagorɗo e leydi ndi nguɗon batu noon ko batu keñorango gam yurnitade yo layru ko fate banggue toɓoli nokkuji tuɗoji ndiyam ko wiyete inondation woto wadde e nder leydi Mauritanie en teski Afrique hewani ummade law heewi tan ko ɗaccude ha asman watta ƴiwnude lamɓe mum daro mbiyane kaɓo kala ko en wiye yo layru kono so ndungu gasi hewani daranede ɗum jeeyi sababu hanki ɓe mbati gam teskade hikka no météo holliri so tawi tan renaka nokkuji kewɗi koko nannata ndiyam ɗum noon ɓe erima wonande pelle tottade wonande cuusal pelle kadi tottade hoolare yo mbaw darade gam haɓade kala kene wiya yo layru ko noon kadi tambade nden kay kisal ɓiɓɓe Mauritanaɓe kala nde mbawata ɓattitade ɓesguji Mauritanaɓe ha moni kala wawa yitade hen hoore muɗum caggal kene foto wonde lebbi 3 jayde ami holliti ɗum nde jagorɗo kalfinaɗo awo maje kaɗe leydi Mauritanie hanno kala ke ene wiye awo fina tawa awede e nder maje kaɗe leydi Mauritanie ɗum noon ko lebbi 3 ɓe keeɓi yamirore yoɓe duttoye gawri mabɓe ɗum noon kamɓe kala laaɗe mabɓe jolti laaɗe mabɓe jolti e wiide wonande gardiɗoɓe biyeteɗo Mohamed Wuldu Tenda kam tigi hollir ɗum gardiɗo fedde awoɓe taw ko awo fina taw holliti kene wona ujunnaji 5 laana ɗum woni ko joli joldi koye nokku tufɗe 300 tufde e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie. La police Mauritanie uddi agence goto taw ko neldirɗo haalis toon to Elmina agence noon wiyete ko Hadjija Eshas
adija SHM daw non oɗon jeeɗum ko koɗo goto kono kadi ko nokku mo yimɓe heewɓe ɓuri wawde neldude haalis guila udda haɗo ɗo gondena yimɓe heewɓe nana ngani no feewi kono police holliti jeeyi sababu uddudeɓe oɗon agage ko tawede o ala kayit yamirore wawde neldude haalis e neldede haalis o saaha mo gondena jagorɗo kalfinaɗo jangde towde woni Amala Mitto El Cheikh kañumne yillima toon to duɗala jangirde taw ko jangde towde dañi joɗade étudiaji taweteɓe toon oɗo saaha ngam hollide jangguinoɓe nde ɓurata ɓattitade étudiaji mumen beele kadi ɓe mbawa famminde étudiaji ɗi ha moni kala wawa yitade hoore muɗum e ko janggata ko nde tawno kamɓe ɓen janggoɓe kamɓe goni lomto janggo wonande ɓeɗo henna hannde ardiɓe leyɗele ɗum noon janggo foti tigui ko rokkede fayida rokke nafoore fammine jomen mbasa heñade no fewi ha jomum wawa a yitade hen a hoore muɗum a jagorɗo pétrole kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu leydi Mauritanie yaltini kene fotta wonde 60 ha 70 ton taw ko carburant ɗum noon ko neldude toon to wuuro Zouayrata ngam teskede wuuro Zouayrata ɗeɗo balɗe kala ene ngakki ko wiyete carburant ɗum ko caggal nde sinim dañi caɗele patuɗe e oɗon fanno ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde Al Akhbar ɓe koliti wonande la police crime économique ɓen kadi hanki noddi wonande ardiɓe soma gaz cetal tammingal gaz soma gaz caggal nde ngaluji kewɗi ndirtina toon jeeyi sababu kamɓene ɓe mbawa loskede sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali syndicat jangguinoɓe ɗum noon caggal sifande 15 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e 16 wonno koye laamu Ibrahima Boubacara Keita sifande noon toɓɓe kewɗe kay ala ko wonno hen nandiral jeeyino sababu tugganma guila hitande ujunnaje ɗiɗi 16 ha yettiɗo jangde leydi Mali ene yatiri caggal no fewi kono noon ɓe erima militaji mabɓe waɗe saaha mo gonden nde ɓe dartinta kala ken wiye hofgoji ɗum ko caggal nde ɓe jooɗode hoore jagoɗo leydi Mali woni Chokkela kokka sokkel Shawkel kokkala mayga ɗum noon caggal nde ɓe jooɗodi hen ɓe kollitima ɓe jokku golle no fotiri kala kono hawɗo saaha mo gondena ala taw sifande wonde jaam arti hakkude ɓen jangguinoɓe e laamu leydi Mali to leydi Mali keddoɗen ma en garte oɗo hen attaque jando to wanno ɗum ko ɓen joguitiɓe armeji nokku bire Labajanga kene fotta wonde 15 kilométre hakkunum e Labajanga taw ko koninkoɓe faama wonnoɓe werla mumen ɗum noon ko ñande 30 lewru manduɗo ndu woni ñalawma hecci hanki o sanga 16h30 kono noon koninkoɓe faama mbawi dartade waɗani mabɓe mayiɗo ni gañiɗo kono kam ɓe mbaddi hen haaɓe nangui ɓen joguitiɓe armeji ɗiɗo ɓe nangui kadi DPM en wondi e moto goto heddi ɓe mbaɗe ladde dogi wuuro wiyetengo Dinanguru ko wuuro ganduɗa wonno toon tigui ko worɓe joguitiɓe armeji nottattoɓe jihadiyankoɓe fali force saɗa wela aɗa metta murnoto ha yeeso ma kala hawri ko mbadi sériya tigui ñawirte toon wonɓe toon ɓe ceerano e wullitade e woyde e kala saaha caɗele muuse ɗe ɓe guuri toon kono noon caggal ñande 2 mai ko nden tigui wonde joguitiɓe armeji tetti wuuro ngo ɗum noon ñande alarba jawtuɗo hen no wuli jaw e fiyande mawde nde faama waɗi toon hakkude e joguitiɓe armeji faama noon yeddi yoga e jaydeli wiɓe wonde ɓe keftani wuuro ngo kono ɓe kolliti ɓe tetti wuuro ngo ɗo saaha wuuro ngo dañi wellitare mum guila nogas e 8 lewru juin ha ganduɗa waɗi kene foto wonde 34 neɗɗo maayi hen e wiide communiqué armé koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama 17 jiya koye jihadiyankoɓe joyo koye koninkoɓe faama ɗiɗo hen gañima ɗiɗo gañiɓe kadi koye koninkoɓe faama heddiɓe ko jamburen yahoɓe booli mumen nokkuji ha hande keddiɗi en janguji e kala saaha ko nokku biyeteɗo Ɓataake ene wonde mondoro to noon ko yanoɓe luumo woni tan yanoɓe duggere ne garta ha jeegomo mbara hen ɗum ko ñande altina jawtuɗo hen kono koninkoɓe faama kolliti hawde saaha mo gonen enen dewidi gam tettude yoga e guure e nokkuji lobbiniɗi kala ɗi ganduɗa yimɓeɓe jeyani taw koye mumen ha joni koye Mali keddoɗen laamu leydi Mali ngu Bamako yaltini kayitol gam jogade kulhuli mumen mawɗi no fewi ko faare banggue pollution taw ko maayo mo fallema ngo leydi Sénégal maayo fallema nogas e 5 kala temedere maayo ngo irɗi oɗo saaha ngu hulɓinima yimɓe hewɓe ne mbawi rentade yarde e maggo ha tente dabeje
ngam teskede asoɓe kanŋe yiltoɓe kanŋe takko ngoɗo henna maayo ene kutoro produit goto produit onon ma jeeyi sababu wonande wasde moƴƴude hutorade maayo ngo tene kadi ɓe erima Sénégal Guinée oɗo saaha nde kamɓe kala nde mbawata darade ha tenti 12 commune takkiɗo ngoɗo henna maayo kala nde yimɓeɓe mbawata ustude e rentade gueɗe baaɗe dani hen sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry de étudiant ji ɗiɗi mbasi pittali men ɗum ko hanki sanga 16h nde ɓe giwno école toon to Kindia taw koye nokku biyeteɗo Damankaniya taw kadi ganduɗa koye camp militaire Samoria ɗon tigui ɗo ɓe gonno e camion mabɓe kam mintaneɓe ko ɓen péri moto étudiant ji ɗiɗi wonnoɓe moto men kamɓe ɗiɗi ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe to Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo caggal nde iwi toon to mama wuro makko tigui o arti ha toon to Abidjan ɗum noon ko caggal duuɓi sappo o artano ni e nder leydi makko kono ñalawma hannde o hocci laaɗa ndi wowa toon to Bawol o foy boigné yaɓande toon to Kinshasa taw ko jillu makko kanko tan hoore makko taw ko jillu privé kono o ƴetti ko laaɗa ndi wo ka commercial no yimɓe kala ɗannoto ni jillu ngu noon ko jillu balɗe 7 toon to leydi Congo ɓe mbi res debbo moƴƴo so tawi a resi debbo bonɗo seeru ɗum woto bonnandema ko heewi kono ne kadi annene debbo sa resodiri e gorko so tawi ko bonɗo yawno law sertu e makko guila o bonnande walla bonnana ɓesgu ma ɗum woni gonga ɗum jeeyi sababu Laurent Gbagbo dañinin so mawɗo no feewi caggal nde Oumar Bongo o ndimba meeɗi no wiide Laurent Gbagbo kalde dañi caɗele heewi ko arde ñagade ɗum conseil kono so rokkimo conseil o hooti so e tima debbo biyeteɗo Simon Gbagbo wayla ɗum ha laaɓa wi ceer ma taw koma ɗeɗo caɗele mbaɗile Laurent Gbagbo fuɗɗi fertude guite ɗum jeeyi sababu Laurent Gbagbo ñaguima ceergal kono ñalawma hanki walla mbiyen kikiɗe hankoɓe darima to tribunal plateau mo Abidjan kamɓe ɗiɗo ñawore mabɓe noon ne wawi yaade ha duuɓi ɗiɗi son teskima ñande o arti e nder leydi Côte d'Ivoire Simon Gbagbo arin toon to Bawol aldi woje kono Laurent Gbagbo noon kala o jii on image sali ko Simon Gbagbo jaggani e jungo makko woto ɓattomo hay seeɗa ɗum noon sa resodiri e debbo bonɗo yawno serte mum ko jiɗɗama ko kala sa resodiri e gorko bonɗone ko jiɗɗama ko kala serte makko law ƴeewa goɗɗo ɓurɗo wawde yaadude ma ɗum woni yiyandama sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Ghana to leydi Ghana funeɓe ɗiɗo jibinaɓe toon e nder akara lamorgo leydi Ghana aɓe ɗakkodiri to banggue koye jinnaɓe mabɓe noon keeɓi oɗo saha kaytola wonande hôpital mawɗo mo akara kene safra ɓeɗon sukaɓe beele ɓe mbawa serdede goto mabɓe kala wuura gurdam moƴƴam ko million ngaji 3 taw ko sédi mo leydi Ghana so wattama e koppareje France CFA ma ya ha nogas e jeeto walme ma ya ha temedde ɗiɗi e capanɗe 84 million ɗum woni noon hôpital mo leydi Ghana erima wonande joomen ngaluji taweteɓe Ghana nde mbawata wallude ɓeɗo hen sukaɓe mbawa sernede beele daña gurdam moƴƴam to leydi Ghana toɓo balɗe 3 jeeyi sababu yo layru mawdu no feewi galleji kewɗi derguitima booli kewɗi ndiyam ko wona ɗum koye yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali men nayo majji walla mbiyen jeeyo majji porté disparu jaadi e ndiyam to Niger sumgoji bannoɗi hitande ujunaji ɗe nogas hitande ujunaji ɗe nogas e goho hakkude wonande oɗo hen lundiyanke mawɗo biyeteɗo Mahammana Ousmane ha hande jebbilaki taw ganduɗa ko lundiyanke kañum daño e wiide wonande catal tammigal sumgoji ngal leydi Niger kala temedere dañi hen 44 piccal 34 ɗum noon o jaɓani ha hande ɗum noon ñalawma hanke o windi ɗereji makko gam joƴƴinoyde toon to suudu ñawarndu CEDEAO gam wullitade mo toon to Nigéria gardiɗo mouvement taw ko Biafra en rebelle dognoɗo leydi Nigéria guila tan hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi nde kene moltoyi toon to Royaume-Uni e ballal wonande laamu leydi Nigéria kame laamu leydi Royaume-Uni oɗo saaha o artirama e nder leydi makko woni biyeteɗo Nandi Kanu o artirama e nder leydi Nigéria e wiide biyeteɗo Aboubacry Malami o darima e yeeso suudu ñawore ɗum noon ko ñande nogas e jeenayyi lewru mayduɗo hen ndu ñawore makko dirtinama ha nogas e jeegoma ha nogas e jeeɗiɗiɗo hen lewru ndu gonɗen taw ñawatama ko ñawo biyeteɗo Binta Naya ko e nder leydi Nigéria toccata l'opposant kawniɗo biyeteɗo Hassana Fadilou Kitiri arti e leydi mum ɗum ko caggal nde waɗa exil toon to leydi Togo
duuɓi nogas go omo suuɗoyi toon wa arti ñalawma heccanke o dañi joɗorade hanki e ma hammana wonande hamman idrissa déby ɓi hoorejo ɓi gonnoɗo hooreji leydi Tchad gonɗo hoore leydi oɗo saaha mo gonin ɗum noon ko caggala nde wo tumano juuɗe makko ne modduno no feewi hakkude makko e leyɗele golfe gam dirtinde yoga e gueɗe ha idrissa déby ettino kam wonno conseiller makko kan wonno conseiller Idriss Déby itno aw dumba duuɓi joyi caggal nde o yalti ko nden o waɗa exil o arti joni e nder leydi makko wonande gardiɗo joni leydi Tchad holliti yidde mum ko yiide ɓesguji Tchad naɓe kala e nder leydi Tchad to Afrique du Sud Cyril Ramaphosa oɗo saaha laɓɓinama ha laaɓi ceer ko fate banggue sumgoji bannoɗi guila tan hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗi woni 2017 caggal nde tuuma wonande en heeɓi balle haalisaji mbuñaari ha heewi guele wawa dañde ɗiɗo hen sumgoji ko wona ɗum ko cour constitutionnel leydi ndi laɓɓinimo ha laaɓi to Burkina Faso gendarmerie nationale jaggi kene fota wonde 16 kilo taw ko drogue ɗum noon jaggi ɗum koye étudiant goto kam e commerce goto taw koye nder campus mo université Ouagadougou ko toon tigui ɓe gaddanoɓe jeeyi ɗum e kala saha ɗum noon ko caggala nde wonande nde gendarme aɓe ndewi ndi losko mango no feewi nde ɓe nanguno biteɗo sayi e Maniela Baba ɗum noon ko caggal nde on hocci kalbe jinne ene waɗi haalisa heewi ɗen kalbe jinne on ko caggal tan nde watti yeyde drogue hay goto anda kono étudiant ji kewɗi cikkata kay jinnama makko ko patron eɓe mawɓe no feewi taw jogui ko sirlu yeyde drogue caggal nde o nanga ko nden tigui police walla gendarme watti rewindade wonande étudiant ji kewɗi ha mbawi nangude on noon nangono koto duɗal ngal université Norbert Zongo ngal Koudougou musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hannde o ɗo yesso andete ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar so jomiraɗo hoddiri ñalawma janggo ko musidɗo men haali Abouba yo jaam Allah hiranen ketkima laaki jaam